Kiraya l'école. Mutar. Nane. Arido. Arti lautia. Nada no milan lima. Ay hay l'école kaya l'école. Na ko suruh tahu dah. Ya. Sio ngadia. Kono jodi do. Nene ko mirandi. Minar ma ala mirandi di fitta tanda de. No habbe mi fitta. Simi kaya ko sinari mi lega no mirandi. Koto. Anti dan ni gonga be porto be l'esprit a besoin de repos. Donc ko tre fa ko ma mi repose nunca. Ando yande yo go l'école. Mi akama do fia yaw l'école mi armi langa ma say indalan l'esprit besoin de reposer. Hein? Sai yonto. Mi akale mi fitta mi akale ko nare sinari mi lega. Sai kay ko wada gonde ande mi. Nene nyalli ni habbe mi asina ko mi lega dai ki tan janga. Afala kaya de. Si abara gonde ande. Dai la bimbe ki de milanda de la yam today. Hein? Koto kono wande anka dia foto andari le ande na sula minno mi ati. Ça marche. Arga. Hey. Tepere te woni ayal to taado. Anani aya do mo ka kawta ma wadin ayal tayo. Ayata ekol ayal to tawo ne ka suudu nder do yaw ba hay ka kawta. Nyaala ni ma do sida fala ayal to de wada e golle ko mi ma. Wa handu de ni ma woda. Ne. Yow, hey, mi mira tan no rampada. Est-ce que fami? Yow de wakilo da fota. Sa wona do jangay. Sa ina jangata wona tado. Regardez-moi ça. Mingo na yura golo mono noddi dandi kono mi noddi on taw. Why what are doing? Kuri jangi da duppi. Mi duppa bela. Ina duppi kon wadi. Kono ne ngala ande kom fi kota nyebe ngumu do dara mi fena yoni. Mi wulla ka habela na beno mi gaina algol ka. Hondo Kota ngande ko do nangila pila so nyande bando ando ngon fighter ila. Ale. Hay joni mutar hakku mai am. Ni? Hay joni ay hanka ko nyalli be. Ne. Na ko ne malade wande ma ko do mi fitti tan ne ma mi len mi ran digo so ya kale Ko malado alam. Malado. Arido. opiuma. Wofienu. Kabe kanko ebe nguma ko be jiuni la me pila ngana tara kuminge ko tanko onno ko ledu otru menyiuri ko tanno pila so e bandu anu nini lango kawte o radi lango sudu o mi yal tutong. He ami wondir kamero jere hami tipo konaki. Malado. Ko wonta wadde kum alala wedde. Ko wonta wadde kum alala wedde. Fi hondu. Oh. Di innal mo to wadane golle. Yo wadane golle. Yo yanganuma. So jeri mi tayi mo don. Ton faajire. Mi ala fankude pus mi ala fankude. O ngaray. Billahi so ngarali mi so ngarali go mi yahay. So ngarali de mi yahay. Anduna pellet be nguma ko tawete dum. Mi halano mo yo jombu ko fammi o jombu ko janan. O be waday dum. Kono be helali maka. Fanku mi hewti to. Gasila ngabbi on so. Fi hondu ko. O ko bido man. Ko mi nadi o école. Fi o jang ay ni janga a janga. Ngaral tum yette bagaza ngon fo mi ya parce que na be warando ko mi ba. Ko so jangi o na fi hore makko so waye nafu. Mi nama to fitanega. Kono si weti bimbe wadi golle go. Mi hewti min ma mi hewti. ene mbari hida duppi ko mi maydo ni mok.
ala na to to ngambolan fami kino kan ko ara mo jani yetu ofula mo si wala jakale dum accu o yaaka école jonno ko leer mo midini mo duwa ya daga école o nyallido malado accu malado ko wonda wadde ko ananga do accu sajani ngai mi india accu sajani mi mai mi hala ni madara mi waray dan ko ni ko kanko wonta sa o wari la mok wadu hore ma toyi dum no marsata sajani accu de mi jabe mi do sikkino so yewti on ha o lando to la min kadi woni nyalli malado nyalli anga wata adlay baadi mi ranji do hakku mai Allah malado ina ko ngel woni kanen suudo en tatto pet malado hakku mai Allah ngani ko bimbini ha jama ngayna fido ɓiɗɗo angon ɓa o lanni o pii ɓiɗɗo angon few jiwo angon wondo yawdo on kona kedi fi janngugol koto makko yani makko munci mo fes ɓe warimo no wawi jewnude on joni ko ɗum noon woni waddelal o muncimo hakkunde ma e pellet o piyimo o ƴimo few mo wuur o ƴimo ida reeni mili mi yi kanko e ɓeygu makko ɓe joori kono noon andi ko jiwum ma kum feewa mo feewi dey ɓiɓɓe amen fof mi yaara goto ɓoyi ɗum awa joni noon ko ɗum wonɗa e ndedrame noon heɗo goyi ɗumanimo wo koto makko piyimo min naali bandi piyimo alandi ke ko waddiɓe mi ala landani andi yangike hame wonki yangike hamo go mi yettike wonki danki miɗo ɗo wona ɓikko na ɓindi mi heɓani o kiikalade imo ƴetti nde suutere kadi joɗɗini hoore a hunde ko suusa wonde kono simi mayaade si Allah jaɓi min e ɓe men huwondirat si hayi siko fiyo kiikalaade oni feetirde si Allah jaɓi o yaltari ono nene makko yalte si tawi min malaɗo mi mayaade si Allah jaɓi voilà an waɗɗanan ko huuɗanan ko huuɗanan ko sabbela ya hiwromo taw ñalamo hiwrade o ko huuwilan kon a yi ko nder passe ko nder oto hami hewti ɗo ka yototoma hunde wonde andi ko ɗum kadi ko foftuɗoɗen on jarama ne jarama bon so pansare ma no ɓurno fotta ina ɓuute ɓuttuɓere nde addilan ɗo na ɓuttuɓere nde addilan hakki yo waɗa ciyanto babe ngonci kodi natana hiwra ɓiɗɗo ma alamo hiwrade jarama waɗini na ɗum addilan min henaniran kuddidironɗiɗandi gasi kuddidironɗiɗandi henaniran goɗɗo ɗo heɓa ko faalaka yeey jokkaju ma yaw ko mi wina ɗo tan yaw ya fes ya ko iwruɗa mi andinte noon ya fe no ngewte nder ga taw yaafo yaw mettidimi nder ɗo jam pus sako micro tani yaw jokka han yo jokko haaju ma babe nge kon mi wonante hunde wotere mi wonante hunde wotere a faami famude ɓiɗɗo dow ko walla tedda e segeɗere yasi tofu ñaami ko nene mo ñamayno feere ala ko wiwa nani o natta kon fa yo yaw jonno halela kon ngati kon fa naate yaw joni ko ɗum wonnala yewtude yaw few yeeso ma ene paɗal gujjo ko ɗum gasi yaw hoore ma mangore ngappande yaw mi landakima ko a escoro ko a naafiji mi landakima ñaama wona ñiiri ko ñaama inola ñaama mi anda siɗa defi joɗɗini nder ɗo ma siko ɓen ma defi joɗɗini nder ɗo ñaama nani ayiyam si yaccan mi huɗete si yaccan ko min malaɗo noon wowlama si yaccan mi huɗete mi nelanama hande mi téléphonanama mi windanama lettere ko an hocci jokkila yasuguɗa ɓeɗo ko ñaama mi andinta yaw waɗi kokore ko fof yawɗingode yaw hellala enen ɗiɗo en signi contrat en signi yaw ala en alda hay an ƴiyama en alda an ƴiyama yahi terte mi wiya terto tertomo sangonga kala joni karse ma ko ɗo ko bo mali wona no waɗi ko woki kalaji okkumaya weetay ɗo mi yanga wona ɓikko wona ɓingi mi maɗo mi yangide makko mi yettike wokkiraji ɗum fof ko fiima han ɓendaɗi tertoɗa heyo fen fembete anda sokatano lampage ke passe joni no fi Allah waɗe tembe ya ko non anga yeeso lutti sa duña son kanko ay lannigo yaw anga yeeso lutti sa duña
Sabena babe, sabena. Mimi sikai song ari. Idon dua yurata la madu mana tenga sudu ka. Ina di dan hanna kali. Amina di amisi pirmima. Misi pirmima di amne. Misi pirmima. Ko bungina no to ino mila memi mo. Bungina alaka wadali. Alako, ko fion wal smek indere fo mi. Bungina. Ko fion. Bungina. Hey, certo mo fion. Abitata ko mo do. Yo aro. Bungina. Ari. Ano ngono babe ngo way arde majo tun aro. Aro boba. Babe nare ko tawari lang ko nare wi. Kono adiya be ardo. Na halaka di hapena tiam layne la. Wondir kambe na. Ram. Habay. Babe Ko mi ne ko jawdi bewinay ko gonga. ande mimi fayti yon. Mi bi a faytera ko ba hebi ko. A faytera. Teno wena salam fulawa darre sare. Ida anno sedi. Saida Ardo. Aru. Ina ko ne hanki won jot. Ardo. Yo meme do o memi de. Aru. Ko ni fanda o jum. Kono wi da babe. Kono wi wala. Abim. Ya. Ina bi dan handa kadi. Ina bi dan fes. Ni ko ni bi dan. Ko ni bi dan ina bi. Fes. Abe mi to pingo. Gol. Mino yam. Batu na mi itomo. Mi da mi o jetti itomo mo be yalta ni nan ka. Subu ko wawla. Ko mi hala. Ko no ko mi hala. Subu ko wawla mi. Ko mi har mi tawta har na ta da ka su. Men na tay. Ne. Men na tay. Okay. Ya kan tumas. Aw. Mai. Mimi yauti. Zira me la mi fe de te. Wala mi mi andi ngano. Na ko ni hanki wori. Nder do. Zira me ina mi yaltu ko makko. Zira me wi ta tawando Allah mo bi bande ga yona mo Allah jomo Allah jomo Allah jomo mi bi woni mi bi satte. Zira mi wi ta mi nadu ko galle ma. Ko no woni. Acita. Zira mi wi ta mi nadu ko makko. Terapi biar tu galle bako. Terapi biar tu galle bako. Terapi kita. Sumi kita lo nyanda lo futa wala do. Kubiya tani binyanda. Kubiya tani do. Terapi biar tu binadu. Anjara no tak kami tak binadu. Binadu biar. Mi bisa tendi Are mai babe, are mai. Akireni babe. Ni ko satte. Mai no mai. Aki tu besa gusi, beta kala ko beda. Entra. Allo? Come sei drame? Non trovo. Min babe ngin hewti do jon. Min mi ala o ko mi ala nande do ko soro sara yibe wullat. Honto won don taw. Arega famodiro parce que mimi wata jeru gol no be wiya do halaji wono ngini nawno ono naka moni babe mo mi anda o halaji ko ne hade be moni donc mimi do huli anda be yando hay tansi o be mayira endo areta o fiya dare famodiro nge mabbe hi gasi yiltite aron are parce que min tu mo wata jeru de dundo non mimi essayi do be nati be wulli do kawtangal ben mi anda o ko hono do woni di are to yiltite gasi no woni wo yiltite problem ala jon mimi dara na mi jera be ga kenet awa o be nati ka sudu ina di be ore karami na di be do sera be yanira lando awa problem ala jo landa si be jaba be loto yo be nyama kadi si be jaba awa Ni ko sat. Baba mino tim so drame joni ono wade do ki be arde Fo bona.
Anye makko anye dirami on fop ɗum fota sa yi dirami no wiyata mi naata nder ɗo waɗe onon joyi ɗon andi ɗon ini ko hulɓini ko ƴiwɗon ɗo ko ƴiwɗon ɗon no woɗɗi baaɓe onon waɗe doy wata tension bi kanko noon ko ɗum wono rappelaki joni waɗi iwgol ɗo ha fulawa hewti ɗo yafaneme baaɓe joni yimɓe may mi dara so tawi on heɓay ko ñaamo ñala ñamude baaɓe o wata iwde ko fulawa on ha ɗo innomo ñamata la o faalaka mi ñaama joni mimini mahi ñaame fi Allah e fi nulaɗo mahi ñaame il voulait pas que je dois manger si il veut nous mange il veut me recevoir très bien mais il m'a dit que mon retour je ne trouve pas ici mahi fi Allah terto sako terto fi Allah terto sako terto mo ɗon fi Allah min si nasabu ni ko wiɗa komi naata ɗo hande min mi yaltima ɓuri kanko wiɗani ko wimi tami naata ɗo fi Allah acciɗiɗi ndaɗa ƴawa hoore ɓe yande ɗum man awata wadde hoore ma dow fiya a yara ko dañi hoore an ɗo kako yawa goɗɓe fa Allah joni na ewo andi ko tan nani woni noon depuis o jommu ma o ƴetti mo jikku bongu fi Allah kako yawa goɗɓe heɓmi hoore ɓe mi mbi ko satti drami mo heeɓi balɗe ɗe yonemo sinan drame so miigidike mo wona woni ko ceccum fayi wono ko ceccum fayi wono kono drame ko tippiɗo mo tippi ko yeɗi koye ma o tippi waɗe doy koye ma o tippi yafaneme gasi baɓe yafaneme ono waɗe doy totaman ɗo tension koye ma o tippi o tawat accitu sakuan accitu o tawatade goto sinani sinani o wata munti ko bowo photo woni mi ara ko no wiyana ka tawta mi bi ko satti joni gasi wondi kam mi bi ko satti kamɓe tension maɓɓe no ƴeewi no bungina ko tuma na bungina on kadi waɗiɓe doy acce sonko hoore am fuɗɗi ɗum ɗo kankadi hen ɗum fof meɗen nantodiri wono tuma fuɗɗiraɓe on gonan on nande angi modi ma hawti on duufimo ani modi ma hawti piimo piiɓiɗɗamo Allah gila natɗa ɗo ha hande goɗɗo memali ma drame mo mettifi kono ha hande o faalma jungo an tawa ɓiɗɗamo ko añi ɓe modi ma wata hawti ko piyomo fi pourquoi ça pour quelle raison pour quelle raison vous êtes beaucoup de l'argent mais vous devez beaucoup attention quoi mi faala tun har no moƴƴira no moƴƴira duufugol mo ko jewni awto ko modi ma taw mo duufamo ko moƴƴi o ko andi mo ɗo ko janngol école o wata on alphabet mi o mu yoto mi nafiɗo ko sarde mi lan jangi mi won janguno ha 8e hono mon fopp no anndi si winde lettre ma fi jange ko min sa yidrani no yawo lan ɗo il connaît pas qui est moi il connaît pas babe ngati yani ko pale se ko turen golle abe mina banon diana loto yodon fi Allah ko mi mo yoto min astaghfirullah il faut la ken diandra babe na ko yaji iwrudon je n'ai pas besoin de son lot yo ata ando ya wali na fata mo yo fi Allah butina na be ka ko mani kananta ni ya selu yo topo mo fop va tanodde mo ley minodde acce no wontir ton so tayla no na ko sekki ko dari ɗo o ibo on few o la a hori ki a lanni peret ñande mi yadan sikko wala ko fenani dari ko noddalan téléphone mi andano mi hewti ɗum fof ko jiwin makko o sonnajo makko mo yeeso mo ɓaawo fanko a nani ɓami ari komi woni bammone ma o nder ko komi woni bammone makko nder ko dirami tawatade e goto Kilifa